Nay rewɓe heewɓe no lanndoo moodiiɓe mum ɓen, min e biro maa ko hombo ɓuran ma? Maa si goɗɗum faalaama la waɗde, min e biro maa e ɓiɗɗo maa ko hombo e amen soovata? Mi yi'ay ɗum ka fulɓe, mi yi'ay ɗum e leƴƴi goo. Mi yi'ay ɗum no winndaa e page ji dolle dolle commentaire. Mi naata mi ndaara e worɓe no commenta ton, mi jala mi hayla ko un an. Mi fanka. Hannde mi deesini haalugol fii ɗum ɗon ɗoo. Goonga e fenaande kon ɗum ɓurani on. Miɗo anndi ko goonga. Ɗon anndi min ɗi mi hellotoo ɗoo ɗin, si mi hellike ɗi tun mi feƴƴii gasii. Min si a lanndike lan ɗum ɗoo ya gayntaade hara mi jaabinoke ɗum ko neene am ɓuranimmi, en alaa e juutinde. Kala debbo lanndiiɗo moodi mum, min e biro maa e ɓiɗɗo maa ko hombo ɓuran ma, o miijitii seconde gooto, anndu ko gorko fenoowo wonduɗaa, hypocrite. Ɗum alaa ko miijitee. Alaa ko miijitoɗaa ɗum. Sa nanii a jombii, a jiidike, a heɓa tambaɗaa, ne'aɗaa haa njanɗuɗaa. Miijitii ka biro maa sowi ma. Ñallal gootal pette taw. Heɓaɗaa ɓe yangodi e ma haa wonɗaa neɗɗo. Ɗa darii ɗay neɗɗo an ko plaisir mo 10 secondes ɓuran ma neene ma. Min o mo yiyoto mi wondirii Allah, ingo. Si duuɓi no ɗuytotonoo e cellal, miɗo ɗuytaynoo ɗum ɓeydane neene an. Mi alaa ko fotantanmi e neene an ka hoore leydi Allah ɗoo, ɗum alaa. Billaahi neene an no ɓuranimmi hay hoore an. Ka laaɓal. Jooni no ɓe nani, jooni mi miijitata. Hokkan des semaines, des jours, mi répondoyte. Emba ko a mboyri. An ɗa waawi eɓɓindirde e neene ma goɗɗum ka aduna ɗoo. Nelaaɗo lanndano man ahaqqun naasi bi husni sahaaba, ɓe inni ummuk. Laawi tati. An darɗaa ɗon miijitoɗaa fii ɓeyngu ma, ma ɓiɓɓe. Ko muuyananoɗaa duuɓi e cellal wo, si ɓe heɓeno ɓe wallini ka kalifuurɗaa ɗin duuɓi juutayno haa jomba. Kaa ko annabi Muusa. Worɓe fenooɓe no woodi. Gorko naafiqi fenoowo tun jaabotoo ɗon ɓeyngu mum ma inna okkan 2 jours ma 3 jours ma une semaine. Si naa ɗum réponse no laaɓi poy. Alaa ko duwaɗaa fonnude e neene ma. Fow no duwa anndude ñii ko neene ma woni avant tout taw. Miijito tun e hoore ma. Satteende jiidi. Heɓa ɓiɗɗo tawa hii on ɗon ko e sago goɗɗo wonta, naa e sago ma an mo jiidiiɗo. C'est pas la peine. Moƴƴa. Haalndiranen goonga, selon ɗum. Jooni seli, miijitoto 2 heures, okkan balɗe 5, mais ŋeew. On ɗum woni miijitagol ɗum. Min sa ko ɗum lanndi sifa ɗin piiji sa. Sa nani mi ƴamiima mi jombi. Ko ɓa neene an heɓi lan ne'i haa mi janɗi. Mi sikki ka. E misal, ndaare ka Tamba wonduno e debbo, ɓa neene jon okkano. Ndaare nden ñande problème, haa jooni fen ɗo ɗin sokkuji ɓen sonnaaɓe no wondi e majji. Heɓa ɓiɗɗo ne'a mo haa o janɗa goɗɗo wippo mo ya wonda e mum. Hara hay teddukun a heɓaali. Yaha kadi fii tawegol ɗum ɗon holla mo hii ko min heɓu ma. Ɓe adda soori ɓe darna ɗon ɓe na natta. Miijiti si ko an waɗa ɗum. Goɗɗo ndari ndeɓɓindira ɗo neene mum e ɓeynguure mum. He ma famille avant tout. Wuttina yimɓe fii Allah. La'ifuɓe. Neene ma jaara premier. Baaba ma boora deuxième. Mi nanay hay karma koɓɓe no wiya ɗo. A yiɗay Nelaaɗo, yiɗa sahaaba ɓen. Ɓuri ko yiɗuɗa hoore ma, yiɗuɗa mawɓe ma. Ɓurtinane men. Acce fii Allah sonjiton jama o. Min si feƴƴi Allah taguɗo neene an on, si ɓe heɓi mi. Billahi ko neene an ɓurani mi, hay hoore an. Na fere no yawgol ɗo wakko sahaaba. Ɓokke caaba fii Allah yandi. O ko en yawyi ɗon capa, ɓen ɓuri neene mon e ɓen. He, Pullo Fuuta ɗe yurmi goyi. Ɗe yiɗi fenandirangol goyi. Yii, wo sa yiɗa Nelaaɗo, yiɗɗa sahaaba ɓen an kadi an e jaara an. Nelaaɗo ko ɓe lannda, ko ɓe maaki ko neene ma. Ɓe inno min. Ko min ɓe inno ka ko neene ma. Ana yiɗi hay woɓɓe no presa ɗum ɗo. Yiɗugol sahaaba ɓen.